Alhamdulillahi Rabbil Alamin Janabdallahi wa amin mojari Andani kumbadan dadu yimbebe ko Andani teddeni pautan dadu yimbebe Andani okasyon doku dadu yimbebe Dungwa di goto fuf Chakgal kumbul mudum dua wala kufuti reftindehen Suwana vide bayo Allah yabbe mojari min kam pot me ko jettiri kurus mi huccite ma be wi ma yo Allah yobe mo jere yo Allah yobe mo jere taw ko kurus mo ujinere o ko e fannuji lutondirdi ko e fannuji kewdi mo jere fof dogi hakkunam e ustaz ahmed bah rahmatullahi alayhi ko an woni sababu ko do dilal amin nanondiral wonno hakkunde amen jidondiral wonno hakkunde amen no hewbe jirata e ayewoji heedi sahaji kono kam ko o woni kaari arnoto mo o moni dum ko arwoni sababu yalla mo je min mi haawa ko ustaz de kawa mi ko almude makko be o do jiyala la min batti do hunde haawni de ne garme o hollandiri mo ustaz ciagal dum be yalta adam yaltu do wi ustaz wallahi wal kitab mi haldi dum ciagal yusuf aji o do mo jogi program nangam beedal mo duwaw te o program wallahi wal kitab koy am o woni te ne meeda haldu dum ina jaltum bi ci am yusuf musiddo ma onom mi hunimo ustaz abdul aziz dem ne hunimo o program meeda haldu dum ina te wallahi ne kidi ko non wori kon no andiri dum am haw presenter mi dum ustaz te no yalla mo jeb a anda ko badan da bi yimbe be ko ko occasion mawdo yimbe be huccundirde e doondirde occasion mawbe mawdo yimbe be e o do sifo joni wawa burde sifo mo ganduda ko yaanode ha yetti o Dakar wala yaade ha passi jodo do e rendo mo ganduda ko artugo notaade sababu ni makko no battan noni ko ni tan woni no o do programme arti dum non yo Allah mo jere ko amma ko makko kanko ci rahmati jani gila tu ci no saidu nuru gasni halaka fof ci rahmati jani ko kalda ko wallahi mi ci kam koy berndam jeltinta ila be do tan teentude nyane fof benen wiye cerno ahali gonga nyane fof yimbe nana biyami ahali gonga nyane fof yimbe nana biyami ahali gonga hol ko woni dum de o yani de kongol ngadi mi wukkide ko wonde gando on ko wi ko fittandu waliyu Allah yaltata aduna so wona tawi fittandu du yildima dendangal pittali wodu dirno heddato ko be paama jillo gol dun fittandu di paama bayno gol dun fittandu walla di paama yo dum ciagal ne fitanu do holliri ciagal ndimi eden jiedum e fitanu o do jiyaado Allah o do wali Allah ustaz ahmed ba rahmatullahi alayhi balde sappo ko adi jagol makko mi haali dum video on yaaji beter sherif awna na france o noddam telephone min kala o yimi ciarno mi yidi pirtanaani koydol min non kam mi wona jaarudo firo koydi ko mi almudo ko no mbere honima e firo koydi mbere yi musiddo goto ina jodi e nokku ala ko nanan me makko so wona tan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ni o wi mi mbi momi ngol koydol haali hore mo wa amma hol mo jiruda koydol ngol o wi ustaz ahmed ba ka wa mi edum mi firdani dum wonde ko jal bayno gol kono mbi andi kam ko bamtanede daru juji te ko daru juji alliyam koydi boytani mo mi bammi anda bela ko kan hala jolni mo e fitanam nyalama kurdo nyallumi tan mi jaden donc mi yo yalta bernam jami ngal to yimi a yawo ngumi badduno do do galle ma do ustaz abdul aziz dem jeltin mi a yawo ngo jarama ne jaltin mi ayawo go ciagal dum ciero cheikh omar kan yaltini ayawo hakkune man wonti e deedo balde kala mo jiida won hen tu no to ko yide ay wooji di jomum wima wonde o do mo gonduda walla o do video heccenki tan mi da hala hala makko walla heccenki tan mi hoydi mo walla hanki tan mi haali hala makko walla hanki tan mi mi jomo mbi mi laadi hay so nokku tugnaade e dum do haade do de wallahi tindini o do ko wali yu Allah fitanu makko do wanana so wana illa di pitali yinde de e wayno dirde um men yattore wodani Allah no Allah hokkiri moni wana ko webi ceerno alfa ahali nani
ala ko addante yimbe be halde e himme e odo sifa caggal duwanaade mo e halde darnde makko so wona ho nyembe ko poddo nyemte nyemtinede ko alluwal tigi oustaz ko niwi nodo daddo mini wadan mo vocal minitaaji idi ko jaabto kam vocal minitaaji sappo hayyaadu makko makka makka no way faade ni vocal minitaaji idi vocal minitaaji sappo jaabtiga waari haa rawd cheikh tidiane do radiyallahu anhu caggal nde min bayuno diri do tan o itaani mo dum waari haa do rawd cheikh tidiane do radiyallahu anhu o wadi mi vocal mo joodi rawda he o wiimi wonde min do joodi e rawdo o lisanul hal o non ko haali ko minen min paami dum lisanul hal cheikh tidiane ko haale ma ko minen min paami dum dum na min jettima salmina dum ko haala mbokk ko haala mbokk man sha'a fal yu'min wa man sha'a fal yakfur ko rabbi de haala tan ciarno yo allah hokku en fawde pele men do felo makko bo fabinodo ay do felo makko do fabinodo do woni ko haa ay ni wana ko webidi sadi yidi yidi jikkuji tidiane en kobe tan noddude e kikide aljuma hay goto mabbe notta ko kono jew ko ari do ko foko jomen jamaaji en foko jomen hadaraaji en foko ardotobe foko wiobe so tawi mi yehi holno hadaro o wayata caggalam kono goto fof woppude hadaro o caggal mudum taw yeccitanaaki dum caggal so yidi no wi fo yowa ni ko henjeyani mi tawi do hono amen en bayno leeti ko kanko fotiri non kono oustaz abdal aziz ko an ke fotiri non yo allah yebe mo jere daate non ko wallata neddo wala kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika ko dum tamoni ko hokki modum do ko hewbe ne jidi danyirde ni de kono wana moni kala danyirani al marqu hadithum ba'dahu ko dum woni ko biyanno mi nyanden wonde uddinno mi laayi himbe be na kala hala makko wodi gardo wi ndejje onon on kala ta neddo so wana de mayi dimi ko hasidagal gonduda won baddo abbere balere kurnay becce ma e wad fere cioccane a yida ko halati e makko ko halete mi duki dum vocaloji dina jaaji halete neddo so mayi mujji mum kalete wa amma ustaz wiide wonde hala no ko gile no wuri dum do ko bonnude taw mon ko bennude hindu gabule mudum ustaz neddo no suusi daraade wi wonde o hala ko gile nguuri neddo no suusi daraade wi ustaz bon ko tanyaani teddum e teddungal fodde la ndero mudum fodde ne ware mudum min ne garmi do de wallahi wal kitab ne nammi dum arwande hakkilam dujjiti ko do no jirmi wonde al mudbe mbadday makko ni hay so tukki mata ko be gadi mo mayde ala ko nana le teddungal ala ko hebaane teddungal wona to men tan hayto ko reji meden julfube cikkatani ko nyimen jeyimo ala kullin daade de ko dum woni ko wallata neddo no baada ni ko non bayete da no biida ni ko non biyete da no badda ni ko non badete da wa amma fenyinde jaggina jaggene de ah sa yidi de minen so min gadi mama yaade wofu do wala min wa amma sa adi ma min yaade min biyata min yo Allah yurmo ma yafo ma saka min jodo wono de do jondel nana jaggede nafata haydara fenyinde jaggede tan do tolnida fo kallo fo jowa nyakko day mo ustaz wayani non nyantina ustaz assalamu alaykum wa rahmatullah